No wi'e ala yuli ila'an wa aliyatan. Al aliyatu ko wondoore, al yamin. Min imra'atihi ila'an. O wondi immorde e sonnaajo makko on. Si innama ala min imra'atihi, mana halafa an la yata'a imra'atahu. Wonde o yiidata e sonnaajo makko on. Ila'an wondugol. Ida halafa an la yujami'aha, si tawi on tigi wondi wonde o yiidata e makko ka ndaɗɗudi. Wa min thamma, ko ɗo, arrafahu al-fugaha'u, fugaha'u en karamakoɓe fiqhu ɓe, ɓe andini en ko wiyete ngol wondore ɗo, bi annahu wonde ɗum ɗo, al-ila, huwa halifu zawjin yumkinuhu al-wat'u billahi aw sifatin min sifatihi ala tarki wat'i zawjatihi fi qubuliha abadan aw akthara min arba'ati ashhurin. Ko wiyete ila'u on ka fiqhu, ko gorko mo tawata no waawi yiidugol e sonnaajo mum, mo jogi aala yiidirɗo e sonnaajo, himo taagana kadi. O wondira Allah, ma o wondira sifa e sifaaji Allah ɗin, wonde o tertike yiidugol e sonnaajo makko on few, ma ɗum o yiidata e makko lebbi joyi, ma jeego, ma hitaande, en tout cas ɓuri lebbi nayi. Si ko wi jooni o wondi billahi makko, o yiidata e sonnaajo makko on lebbi tati, nafu. Mo newnana. Neɗɗo newnana sankisongol sonnaajo mum hara ɓe yiidaali e ndaɗɗudi lebbi tati e balɗe 28 haa 29. Mana lebbi nayi. Manku ɗum ñallal. Himo newnana toŋangol hoore makko, yiidugol e sonnaajo makko on. Ɓay ɗum no kadi ko noone e no sonnaaɓe yagginirte, no ɓe ne'irte, no ɓe artinirte e laawol. Woɓɓe e maɓɓe, si ɓe anndi jooni, si ɓe bonni nde bonnere ɗo, ani si tawi jooni ɓe loottaako, ɓe salike lootagol longal e misal, ma ɓe salike juulugol waktu on fewndo ka o haani juulugol ɗum, ma ɓe ƴaggi e hoore moodi maɓɓe, ma ɓe woni luuɓotooɓe ɓiɓɓen tun piya, waɗa ɗuma, gorko on inna jooni awa en huwondiray. Kan kadi o hucca. Mo newnana ɗon, ya haa to o inni, "He, awa min ɓe haajaaka e yam, hay ɓe naata ka mi woni ɗon, mi wowlay ɓe tuggata lam, ɓe watta ɗum ɗo e ɗum ɗo," anndu fuɗɗike ma paari seeɗa. On tumaati no gasa, no gasa, awa, so woni, o fi ko honɗum mi waɗa, yeetalan ko mi bonni on, ko waɗa huunde kaari ko. Awa, accan hakke ɗum ɗo mi watta ɗum hannde kadi, mi annda no hewta e ɗo. Ko noone, ko looci ɗi Lislaamu jonni gorko on, yo huutor fii yo sonnaajo on wonu e laawol. Naa mone lettugol mo dey. Naa tewagol tun sonnaajo on woña hibba waɗa hay fus. Fii tun kañum no mari ka hunto e haaju nokku goo, no gasa mari rewɓe ɗiɗo, rewɓe tato. Oɗa sonnaajo o ittora mo mone salagol huntangol mo haaju. Naa ɗum no de wona wolede fii mum. Ko si tawi o gerdi, o waajike sonnaajo on, o jaɓaali no Allah subhanahu wa ta'ala wiiri non, "Fa'iduhunna," waajeeɓe. Si tawi non ɓe jaɓaali, o wi, "Fahjuruhunna fil madaji." Ɗon kadi on tino waawi pottaade, hucca toon. Si ɗum non fof non nafaali, si loyru ndun ƴette. Si timmaali lebbi nayi, ko on espace ɗon gorko on jonna e nder ɗen ɗon lebbi nayi ɗin, ɗon haray mo waawi ne'irde mo ɗum ɗon. Si o woondu e nder ɗin ɗon lebbi nayi wonde o yirta e makko, kontaake ko o naata e ngal dambugal ɗo, wiyataake ko o muulin. La yu'tabaru muuliyan. Si feƴƴoyi ɗon non, haray ko ɗon yu'tabaru muuliyan, fa yuqafu inda haddihi. So o feƴƴini lebbi nayi, awa ɗon non haray o yawti keerol ngol. O yahi ka ciifi boɗeeji, ɗon haray jaɓataake few hannde kadi. Ɗo haray o yewtay en yeeso ɗo, gorko on ko gootal e piiji ɗiɗi o watta. Ko imma o accita sonnaajo on few, ɗon gasi. Gasa Allah arsika sonnaajo on gorko, wawɗo mo dankaade ɓuri oɗo gorko. Ma ɗum o yiltito, o jonna sonnaajo on haqqe mo tawata sonnaajo on heɓirta sina e juuɗe makko. Ɓe wi ko wiyete ila kon ka fiqhu, halifu zawjin, ko wondugol modibbo, yumkinul wat'u, yumkinuhu l-wat'u, tawa himo waawi yottaade sonnaajo makko on kadi. Si tawi ko gorko mayraaɗo, si on kadi wii, "Billaahi wallaahi o yiɗataa ɓeyngu makko hitaande," gaynata, ko on ɗum wondata. On kon take laa yu'tabar muuliyan. Ko noon si tawi, yani, o mara aala e huutorɗo, aala makko on maayi, o waawataa huutorde. Imma ko accident waɗi ɗum boni, ma no gerdi wo no gerdi. Almuhim, aala huntaranɗo sonnaajo haaju on, kanko on ɗon ko makko kon, kelɗa gaynata. Na o ɗo wi'a. Ko tawo no gayna. Wonda non inna mi sali. O wondira honɗum? Billahi Allah, aw sifatin min sifati, ma sifa e sifaaji Allah ɗin, wa rabbil Kaaba, walladhi khalaqa as-samawati wal ard, walladhi rafa'a as-samaa bi ghayri amadin, walladhi khalaqa al-insana min adamin. Sifa ɗum. O wonda honɗum? Ala tarki wat'i zawjatihi, o wonda accugol yottagol sonnaajo makko on, fi qubuliha, ka farji makko. Si o wondi kadi o yiɗata makko ka duburi, ɗum noon kontaake, puisque na ko haani waɗde aslan. Abadan, o inna few, waɗaali délai. Aw akthara min arba'ati ashhurin, ma o waɗa délai, kono hara délai on ko o waɗi kono no feƴƴitoy lebbi 4. Ɗon haray o kontaama ko o wonduɗo. Si tawi délai mo waɗi on timmaali lebbi 4, ko gaanin lebbi 4 ɗin, ɗum ɗon haray na problème. Ko en tertoto mo e hoore makko. Wa min hadha ta'rif, ko e ngol anndingol ɗo, yumkinuna no newani en, an nastakhlisa, nde yaltinten, nde suuteten, nde huuteten ton, honɗum, annal ila'a, wonde ngol wondugol wi'angol ɗo, la yatimmu, timmata, illa bi tawaffuri shurutin khamsatin, sina timmugol, mooɓondirgol shartiji joyi. Honɗi woni ɗin? Al awwal, aranun ɗum, an yakuna min zawjin yumkinuhu al wat'u, kono nde wondoore ɗo hara ko iwi ko e gorko, moodibbo, tawa no newani moodibbo on kadi, mo waawi yottagol sonnaajo makko, woni goo. Thani ɗimmun ɗum, an yahlifa billahi aw bi sifatin min sifatihi, ko nde o wondirta Allah, imma innde Allah ma sifa e sifaaji Allah, la bi talaqin aw itqin aw nadri, wona wondirgol cergal, ma wondirgol rinɗugol, ma wondirgol gatte, ɗon e on no takke. Arabu ɓen no heewi wondirgol cergal. Wa mraati taliqun in fa'altu kaza. Si miɗo waɗa ɗum, yo taw hara ɓeyngu an, hara ɓeyngu an men seedi. Hiɓe heewi wondirgol ɗum. Kamɓe goy sonnaajo ɗum wela heɓde ka maɓɓe. Metti fii moƴƴi non. Ko ɗum sa hawa ni, si miɗo waɗa huunde kaari, yo taw hara ɓeyngu an men seedi. Ta feƴƴan mo ɗon ye. Fii kala haana wondirde ɗum goy. Haana wondirde ɗum. Ha jooni si goɗɗo inni, si miɗo waɗa huunde kaari, Allah, 200 000 dollars am mo mari on, Allah yo wujje. Mi sikki ɗon haray, a wiyata ɗum ɗo ko sama kala o jokki. Andi ko huunde hittunde, teddunde, mawnunde, ko nden wondirte. Na ɗum si ko ɗum on tigi wondiri ko konti ko sama kala. Ma si min ni jooni, si miɗo waɗa huunde kaari, on tigi na jooni, si mo yiɗay sonnaajo makko on, yo taw hara yettotoɓe makko ɓen fof ko rinɗuɓe. Wondirgol rinɗingol, ɗum ɗon kadi kontataake. Kono o wi jooni, si himo yiida e sonnaajo makko on, be si mo hoora lebbi ɗiɗi jokkondirɗi, be si mo yiida e sonnaajo makko on. Ɗum noon fof ko sama kala. Na kontaake wondoore. Idan ko be on tigi wondira inna billahi, ma ɗum wallahi, ma tallahi, wa rabbil Kaaba, wallazi nafsi biyadihi. O ɗum ɗo, si ko ɗum ɗo haray woni wondoore. O wi tammun ɗum, thalis, tataɓun ɗum, an yahlifa ala tarkil wat'i fil qubuli. Ko nde o wondata accugol yottagol sonnaajo on yottora mo ka farji makko. Wi'en si tawi ko nokkeeli goo, o wondi o yiidata e sonnaajo on, o wonda jooni o lunnataako mo, ma o wonda jooni o fijirtaa mo, si ɓe yiida e ndaɗɗudi o wonda, sifa ɗin ton, ɗum ton, ɗum kontaake na fus, ke na ton, ton fof ko sera. Ko so o wondino wonde o yiidata e makko e ndaɗɗudi ka Allah yamiri yo ɓe yiidu ɗon, ko ɗon haray o kontaama wonduɗo, si tawi ɗi shartiji luttuɗi ɗin timmi. Arrabi, sharti nayaɓo on, an yahlifa ala tarkil wati akthara min arba'ati ashhurin, ko nde wonata accugol yottagol sonnaajo makko on ko ɓuri lebbi 4. Alkhamis, jowaɓun ɗum, an takuna zawjatu mimman yumkinu wat'uha. Ko e taw hara o sonnaajo mo wondi o yiidata e muɗum, hara no newi yiidugol e makko. Sonnaajo no waawi wonde hara ko sonnaajo on tigi, taw newaaki yiidugol e makko. Masalan, ko ara ko tosoku. Jooni ɓeyngu makko ko mo duuɓi 9, 8, 9. Tawa o taaganaaka yiidugol e gorko few. Si oo ɗoo moodi makko inni, "Billahi wallahi en yiidataa ɗoo lebbi 8." Nayi a jaaraama ɗum ɗoo. Hay so a wondaano, men newnantaama goy ɗum. Ɗon kontataake ko, la yu'tabaru muliyan. O wattaake ijbaar yo yiidu e sonnaajo on. Maa sonnaajo no nawni, nawni haa no ronki, na ɗum o taaganaaka ɗum ɗon few. No anndaa ɗoo, nde nawnaare ɗoo, ɗoo yo taagane yiidugol ɗoo e moodi makko, ko fanɗi yo wona hitaande. E misal. Ɗoo si moodi makko woodi ɓe yiidata, en terto mo ɗon. Ɗii ɗoo shartiji si timmi, wa iza tawaffarat hadhihi shurut, ɗi shartiji ɗoo fof timmi, sara muliyan, haray o woni wonduɗo. Yalzamu, haray no waɗɗii mo, hukmal ila'i, hukmul ila'i, ñaawoore wondugol ngol. Fa in ikhtalla wahidun minha, si boni, si lundike, tulti, gootum e ɗii shartiji ɗoo joyi wi'aaɗi, lam yakun muliyan, haray oo ɗoo kontataake, o limataake e wonduɓe ɓen, o taskataake e wonduɓe ɓen. E wi ñaawooje wondugol ngol, ko wonde si tawii timmi lebbi nayi ɗin. Jooni kanko wino ko lebbi 5. Ko ɗum o wonduno. Himo taaganaa yiidugol e sonnaajo makko. Sonnaajo makko on no hatonjini e yiideede e muuɗum. Tawi le ko o wondiri ko innde Alla, maa sifa e sifaaji Alla ɗin. Ko o wondi kon ko wonde o yiidataa e makko e ka haani yiideede ɗon. Jooni ñaawooje ɗen, ɓe wi'ete anta muulin, a wonii wonduɗo goy, meɗen habbi ma. Lebbi 4 si timmi, sonnaajo on inni, "Ha, haqqee mo Alla waɗi hakkunde men on, miɗo faalaa mo hettude." Gorko on inna, "A, kono miɗo wondi ɗon timmaali taw ko lebbi 5." Ɗo haray ko yo joɗɗine he moodi kaari. Lislaam on ko haa ɗo newnanno ma. Keerol ngol hewti. Hannde jemma. Huntanaa mo haaju makko on. So wonaa ɗum bimbi, haray na ɓeyngu maa goy. Yoora hooreeɓe ko ɓe nayi, min, min ano yettoomi ɗum. Min ko ɓeyngu an, ko min ƴami mo, ko min teŋi mo, ko min waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo. Mi sali. Tawi a sali. Si ko lislaam woni e ñaawude, bimbi. Ñaawo yo innu, awa, neene kaari, kaariijo, mi jonnitiima mawɓe maa ɓen. Ɗon o naati edda. Edda lanni, gorko on artaali ɓe moƴƴintinni. Hara yo goɗɗo goo, yo okke goɗɗo goo si tawi faalaaɗo no woodi. Ɗum wiyetee o naati, yani ñaawooje iilaawo on hewtii mo, oo ɗoo gorko, si ɗaɗi shartiji ɗoo fof timmi. Tawa lislaamu yiɗaa lorra, yiɗaa yaa jooɗo ñobba juuɗe goɗɗo lorre, fanka buɗe, o bantore ka senngo ñaamo, inna awa hino kadi senngo nano ngon ɗoo. O bantore ɗon kadi inna fayin hino tumbere hoore nden kadi ngoddo. Neɗɗo na e wonu njufulu. Aɗa maaki, "La yuldagul mu'minu min juhri marratayn." Ta neɗɗo o naɓu junngo makko e ngayka, o sikka haray ko nafata woni toon, mboddi soppa mo, o yilto, o wiya fahin o naɓitay ngo kadi. O gasa ndi yaltiino, mo gasa ndi alaa toon. Kono lislaamu yiɗaa kadi ya lorru. Ta lorru few. La darara wala dirara. Idan, ɗo lislaamu jonni mo ɗo espace, kanko gorko on. Si problème ji yani, ɓay ko heewi kon ɗe dewle, problème ji no heewi toon tew. Si tawi a rewiɗa marsaali, a rewiɗa marsaali, a rewiɗa marsaali, lislaam en ni rewiɗo kadi ndaara. Kono noon ko ɗo, haa ɗo dey, naya feƴƴu toon, haray lorra kan tiiɗi. Si tawi ko yaggoowo e nder ɗiɗo lebbi 4, haray wula on tampini mo, gasa o yaggay. Si tawi ɗum ɗo yagginaali, jooni haray laawol goo no woodi. Ko ɗum woni Ngal dambugal ɗo, ko ɗum ngal woni ngal hollude ko noone e neediiji, ma noone no neɗɗo sertirta e ɓeyngu muɗum si tawi woni o faalaaka ɓe wondu, ma sonnaajo on faalaaka ɓe wondu. Wa dalil ila fii ngol wondugol ɗo, qawluhu ta'ala, ko konngol Allah toowɗo on ka o wi'i, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للذين يؤلون من نسائهم تربص أربعة أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. Ɓee ɗoo, lilladina, no woodani ɓen, yuuluuna, ɓe no woonda, min nisaa'ihim, immorde e sonnaaɓe maɓɓe, wonde ɓe yiidataa e maɓɓe e ndaɗɗudi. No woodani ɓe tarabbusu, habbegol, arba'ati ashhurin, lebbi nayi. Ɓe mari espace, ɓe habbe lebbi nayi. Ɓe ndaara kon ɗum ɓe miiji. Fa in faa'u, si ɓe yiltitike, ɓe artii, ɓe wi'i, "Ah, ko min wi'noo ɗum, kono mi taw gasata, bahiyata haɓɓaaki. Jooni, a yaafoto lan ko feƴƴi kon." O waɗa kaffaara. Si tawi o wi'no ko lebbi jowi, yahi haa lebbi ɗiɗi, o tawi haa imma kanko tigi o tawi marsata, ma sonnaajo on jeejii mo haa o yurmaama sonnaajo on, no sella. Yo ɓe yiidu, o waɗa kaffaara wondoore makko nden. Fa in faa'u, si ɓe ruttike, fa inna Allaha ghafurun rahim, wonde Allah tabiti, wonde Allah kanko ko yaafotooɗo, ko yurmeteeɗo. Kono non o waɗay kaffaara wondoore makko nden. Si o wanno délai, o wondi ɗo e on délai ɗon timmude, o yiidataa e sonnaajo, ma o wi'no few, wallahi lan ni. Ɗo, ɗaɗo maaki, man halafa ala yamini, fa ra'a ghayraha khayran minha, falyati alladhi huwa khayr, walyukaffir an yamini, aw falyukaffir an yaminihi, walyati alladhi huwa khayr. Mo wondi huunde, o ndaaroyo tawi, ha, ko ko wondi ɗo, accugol ɗum ko ɗum ɓuri moƴƴude, yo terto ko wondi kon few. O waɗa ko ɓuri moƴƴude kon, o waɗa kaffaara wondoore makko nden. O waɗa non kaffaara on de, kaffaara wondoore. Wonaa kaffaara nanndingol. O wi, wa in azamu talaqa, si ɓe felliti kadi cergal ngal, fa inna Allaha samiun alim, Allah no nana, himo anndi. Si tawi on tigi yawi e lebbi nayi ɗi ɓeyni, a, moodi kaari, ko onno, délai on timmi. O inni mi hakkitande en alaa, jaɓataa few. Maanaa oɗo ko faalaa ko accutugol, puisque waawataa wonde ɗon sonnaajo on himo wondi e makko ɗon, tawa huntantaa mo haaju sonnaajo on alaa ka heɓira nokku goo, e ɗum ɗon ka daganii mo. Ɗum ɗon naa goonga. Ɗum jooni so ko wi accutu. Mo waawi wiide jooni, a, jooni mi acciti. Ɗon ɓuri ɓattanaade la, mi acciti. So o waɗi noon, woni noon yoora hooreejo, o wiya o accitata, o wondata e makko kadi, ko ɗo noon haray ñaawoowo on newnaama kanko ñaawoowo on yo lonto mo jooni, o inna jooni min mi lontike place moodi ma, mi accitii ma. Ay, so a faamaali ɗo ko faandaa kon ka aaya, lil azwaaji, no woodani moodibbooɓe, allazina ɓen, yahlifuna ɓe no woonda, ala tarki wat'i zawjaatihim, accugol yottagol sonnaaɓe maɓɓe ɓen, no wooda ɓe muhlatu, muñanegol, e dumunne, arba'ati ashhurin, lebbi nayi. Fa in wati'u zawjaatihim, si tawii ɓe yottike sonnaaɓe maɓɓe ɓen, wa kaffaru an aymanihim, ɓe waɗi kaffaara wondooje maɓɓe ɗen, fa inna Allaha, tabiti wonde Allah, yaghfiru lahum, mo yaafoo ɓe, ma hasala minhum, ko heɓi kon e maɓɓe kon beru, on dumunna mo ɓe jooɗi ɗon, ɓe yiidaali e sonnaajo. Puisque ɗon ko haqqee non. No waawi wonde lebbi tati fof hara o yiidaali e sonnaajo. Kono o niisitoya, o yiida e sonnaajo on. O waɗa kaffaara. Jooni, kono on haqqee ɗon ko ɗon dumunne ɗon, ɓay ko Allah okki mo, Allah yaafoto mo on ella mo o waɗi ɗon. Kono non ko e hoore piiji ɗiɗi. Ko e hoore yo yiidu e sonnaajo makko on, ko e hoore yo waɗu kaffaara wondoore nden. Wa in madat hadhihi al muddatu, si o dumunne ɗo non feƴƴi, ko ɗon wiyata ɓenni, yawti, wa hum, tawi kamɓe ɓe moodibbooɓe, musirruuna, hiɓe ŋati, ɓe, tukulooɓe wiyata hiɓe dooni, hiɓe jooñi, hiɓe ŋati ɗon, hiɓe tabiti ɗon, ala tarki wat'i zawjatihim, accugol ɗon yiidugol e sonnaaɓe maɓɓe ɓen, fa innahum, no kamɓe ɓe moodibbooɓe, yuqafuuna, ɓe darnete. Wa yu'maruna, ɓe yamire, bi wat'i zawjatihim, yiidugol e sonnaaɓe maɓɓe ɓen, wa takfiri, e waɗugol kaffara, an aymani, wondooje maɓɓe ɗen. Fa in abaw, si ɓe salike ɗum ɗo non, umiru, ɓe yamire, bi talaqi, accutugol, ba'da mutalabatil mar'ati, ɓaawo ɗaɓɓugol sonnaajo on, wonde yo ɓe seedu, ɓay jaka huntantamo haaju. Wa hada, ɗum ɗo, ibtalun, ko bonnugol, wonno e muɗum kamɓe worɓe ɓen fil jahiliyati, ka fewndo majjiyanko yaagal. Min italati muddatil ila'i, immorde e juutingol dumunne ngol wondugol ɗo. Ɓe waɗayno ɗum lawnu adul Islam. Goɗɗo no wawno wondude o wi, billahi makko. Tawi ɓe wondirayno Allah koy. Billahi makko. Ma wallata wal uzzaru makko ndun. Ko wonde o itta sonnaajo makko on duuɓi 2. Ya Hafiz. Iɓe anndi koy si ɓe wondi ɗon aray sonnaajo on, asi ko e ñobbo. Haa ñande duuɓi ɗin timmi. Solution alaa. Non, min mi wondi lan ni. Ka annda on tigi wondi o, ɓay, moodi kaari wondi. Jooni ko e terte. Debbo o wona ɗon, ɓe seedata, o huntantamo haaju. E ko ɓayanta e gooto no jombi 10, 15, 20. Fi o wondi o yidita e oɗa, ɗum haccitande makko no e ɗum. No woodi ka ora. In dha ba'irun fa'irun fi ribat. Wo si goɗɗi no oori, goɗɗi no ka tiggal. Jooni noon l'islam ari tawi o situation ko ni wayi. O situation social hulɓiniiɗo. Tawi be solution heɓo. Si tawi si islam wi kadi jooni na ya wondu few, bi maana obligatoire ko be yida e sonnaajo ma on. No welma, no mettuma, himo nani, o nana, on fewondira, on fewondira, ɗon kadi haray ko problème go. Kono l'islam jonnuma ɗon e pikiru hum ko ñawndira. Tawa, a hollay wonde tigi tigi on dewgal ngal ko an jogii ngal. Jonnuma ɗon outil mo utilisa fi artirgol sonnaajo on ka ligne. Wona no wiɗen non, wona ittagol mo mone tawa o bonna, o woña, o hibba, o waɗa hay huunde. Ha ɗum ɗon dey. Ko si tawi on tigi yi'i sonnaajo on, woopiti laawol. No jeyaa e ko utilisete kon fi artirgol mo ka laawol, ɗum ɗo, kono waɗana kañum kadi délai. Na yo accite haa baafal ngal ɓaaroyo. O wi wa fi hada tashri'i, no e ngol shar'ingol ɗo, alhakimi ñeeñugol, al adili nunɗugol, izalatun ittugol li darari wonande lorra kan anil mar'ati gaayi sonnaajo on, wa izahati e pottingol li zulmi wonande tooñe ɗen an haa gaayi makko. Naam, ko sifa ɗiɗo foti e wowlede hannde, ɓe wiya hannde ko al yawmul alami lin nisa. Na ɗum lil mar'a, al yawmul alami lil mar'a. Yani ko journée internationale, hein, des femmes. Wona wowlugol tun fodoreji khayalat. Ɓe wonay président, ɓe wonay ɗum ɗo, ɓe hende to poste ji ɗo, ɓe waɗay ni, ɓe wattiray ni. Tooñe e tampere ko ɓe wona e tampinede kon, sonja ko ɓe wona e sonjeede kon, baawal ko ɓe wona e waɗeede kon, baawal, fawegol golle ko ɓe mara feere kon, accideede e hoore muɗum. Ko ɗum fota yewteede, ko honno ɗum regelirte? Ka l'islam, ko ɗum solution on fof meilleur jo on wonani fii sonnaajo on. Si tawi sonnaajo on jaɓi suumetaade e l'islam on. Ko waɗi l'islam on no inni sonnaajo on ko be o danke. Ɓay ko imma hara ko o ɓiɗɗo debbo, ko ben makko yo danko mo. Maa ɗum, si ben makko alaa ɗon, kotiraaɓe makko ɓen maa bappiraaɓe makko ɓen, gorol makko ngol yo danko mo. Yo ɓe ne'u mo, yo ɓe janngin mo, yo ɓe teddin mo, yo ɓe hiw mo. So o fewndike okkitirde, yo ɓe okkitir mo. Maa o woni ɓeyngu, o jommbaama, yo moodi makko danko mo. Moodi makko no annda, no woodi ko farla e hoore makko, moodi makko ko be o waɗana mo ɗum. Ma o woni neeneejo, yo ɓiɓɓe makko ɓen, yo ɓe danko mo. No wayi wo, no wayi, no woodi ɓe o halfina yo danko mo. Ko ɓen ɗon non fota e yewteede ko honno ɓe haani dankorde o. Kanko kadi, danketeeɗo on, o yewte kan kadi ko honno o haani wa'ude. Ko ɗum ɗon foti e hara na yo wowle tun ɓay ka wowletee no woodi, wowlooɓe no woodi. O shari'a ɗo, shari'a wonduɗo e nunɗal. L'islam on ko ñaawata kon fuu, so a ndaari tawa e nafooreeji ɗi no heewi. Ko ittugol lorra e ɓannugol nafa. O wi, "Wal ila'u muharramun fil islami." O wi, nde wondoore ɗo non, ka l'islam ɗum no harminaa goy, "li annahu yaminu ala tarki wajibi." Sabu ɗum ko wondugol e hoore accugol ko waɗɗii ɗum. No waɗɗii gorko on huntangol sonnaajo makko on haaju ka ndaɗɗudi. Ɓay ɗo, hay gooto waawataa mo waɗande ɗum ɗo sinaa moodi makko. Tawa hara kanko e Allah ɓe haɓaali. Ko lutti kon fof, dépense on no waawi, siɓɓe e yiɓɓe no waawi wallitaade. Ɓe waawi holtinde mo, ɓe waawi ñawndude mo, ɓe waawi luwande mo ka o wona, ɓe waawi ñammingol. Kono huntangol mo haaju on ka ndaɗɗori ɗum ɗo, ko moodi makko tun waɗanta mo ɗum ɗo, tawa bakkaatu alaa. Wondugol wonde watta ɗum, ka l'islam no harmi goy. Kono ko tukulorɓe wiyata kon haɗeede hatta waɗde, so a yiɗi ɗe ñaawooje ɗo no wowleede, ko si tawi on tigi tewike noon jooni o waɗi kon ko harmi ɗon, jooni ko ono noon solution honno heɓorta? Ko honno sortota e ɗum ɗon? Ko ɗum addi ngal dambugal ɗon. Kono to nanɗo jooni ne, "Ah, ɗum jakana problème, miɗo waawi wondude." Na yonti wondu irta e sonnaajo makko on, madama sonnaajo on alaa ella. Wa yan'aqidu al-ila'u min kulli zawjin yasihhu talaquhu. O wi nde wondoore ɗon no fiɓora immorde kala moodibbo mo tawata cergal mum ngal no sella. Kala moodibbo tawa no dagi ka o wiya o acciti ɓeyngu makko. Accitande nde jaɓe nde konte ka sharia. Si o ɗo wondi no wirde ɗo ni haray ɗum ɗon kontete fiɓoto sellay. Sawa'un foti noon kana musliman, woni noon on ɗon gorko moodibbo ko julɗo, aw kafira ma ko kefeero, aw hurran ma hara ko dimo, aw abdan ma hara ko yettesojo jiyaaɗo. Wa sawa'an foti noon kana baligan ko hellifaaɗo, aw mumayyizan ma o hellifaaka kono ko faltiiɗo. Anndi si wiyama mumayyiz ko allazi nahaza albuluga wa lamma. Wiyaaɗo haa tawi ɓattike hellifeede, kono lutti gokku. Balaga wa lam, ani qaraba wa lamma. Wiyete mumayyiz. Yani jooni, suka mo duuɓi 13, 14, 14 e lebbi. Tawi maande kelle fiyeeji ɗi a araali, o timminaali duuɓi 15. Oɗo ɓeyne ko mumayyiz. Nahaza. Oɗo, so o wondi, si oɗo jombanaama, mo duuɓi 14, 13 jombanaama, o wondi, o yiidata e sonnaajo makko, ɓay mo waawi, on ɗon mo waawi, mo waawi. Si oɗo wondi, ɗum ɗon ƴettete. Si ko julɗo, ƴettete. Keefeero, ƴettete. Dimo, ƴettete. Jiyaaɗo kadi si wondi, mo jombi o yiidata ko gootum. Wa yutalabu ba'da al-bulughi. O wi, ɓaawo hellifeede nden noon, o ɗaɓɓiree. Maanaa, si tawi jooni o heɓi duuɓi 14 e lebbi, o wondi ɗon itta sonnaajo makko o. So hellifaama, ma o taaganaama, hay so hellifa, kono o ɓattike keerol ngol jooni, tawi mo waawi, o wiyee yo waɗu. So waɗaali, o wiyee yo accu sonnaajo. So jaɓaali noon fof, lanɗo on accita sonnaajo makko. Wa min al-ghadbani, ngol wondugol ɗo no sella kadi e tikkuɗo, seytinɗo. Wal maridi, e nawnuɗo, alladhi, on mo tawata yurja bur'uhu, tawa cellal makko ngal no tangina, no tangina o hisay. Kon neɗɗo moɗike ha, o wi ɓeyngu makko, "Billahi wallahi, ko yiidata e makko lebbi 5." Naawi ko jooni, "E min hari ko wolta ko hari miɗo seytini, taw tewto ko mi wolta ko, han tuma na seytini, han mi annda ka mi woni kori. A yaali ko waɗi mi o seekan dolokke on, a yaali o yenna, a yaali mi arɗo mi tawi o defaali." Yimɓe buy ɗo no accita sonnaaɓe muɗum, ɓe wona e wagol ta'lilat, wonde hari ɓe seytini. Sama neɗɗo weltata ko accita ɓeyngu makko. Ko heewi ko, nde on tino accita ɓeyngu mum, waray mo seytini. Jano noon no sella. Ko noon nawnuɗo nawnaare nde tanƴinaande ndikkay. Amma nawnuɗo nawnaare nde taƴanaama few, inaama oɗo ko lajal habbi. On ɗon ko wiyata o acciti sonnaajo makko on, ɗum kontataake. Ko wiyata o wondi jooni o yiidata e sonnaajo makko on, kontataake. Waɗi way, hay so wondaali o gaynata. Li umumil ayatil karimati, sabu hunnugol o aya tedduɗo mo jannguɗen ɓaawo ga. Sabu na mo mooɓi ɓee ɗoo fof. Wa hatta min azawjati allati lam yadkhul biha. Hay no sella wondugol wurin hay e sonnaajo mo tawata moodibbo on yiidaali e mum taw e ndaɗɗudi. Li umumil aya, sabu hunnugol aya on, lilladina yuluna min nisaihim. Ɓay tun woni aqdu nikah waɗa hakkunde gorko e debbo, hara woni haray asba min nisaihi. Maana jooni on tigi o humanaama hakkunde makko e sonnaajo. Innen suka on no Europe, jiwo on no Lagine ga, ko dewgal ngal en duyke ngal ɗo. Gasa noon, gorko yi'oya mo ka réseaux sociaux ji. Ndaara toon, himo yewtida e worɓe jananɓe, himo tiirodi e sukaaɓe, ɗum en. E? Ko ɓeyngu an doni. Gonɗen ma, ay, ɓeyngu ma ndaari no, ɗuma ka messenger ma ka ɗum ɗo, ɗum ɗo. Min do mi yii toon jiwo nanɗo e ɓeyngu ma. Ko kanko tigi ni, o nodda mo. Kaari, ko an waɗi huunde kaari ɗum, accane lan hakke. Wallahi, wallahi mi waɗike mo. Wallahi, hitaande en yiidata ndaɗɗudi. Mi yahay toon kono wallahi en yiidata ndaɗɗudi few. Sella o kontita ko o muuli. Ɗo, si tawi ɓe woɗɗondiri, naam, si tawi timmi lebbi nayi ɗin, debbo landete, ii, ko honɗum wiiɗaa? O no woodi wonde o yiidata, ko sariya on happani mo kon timmi. Yo mi wi, a torto hoore ma, o jonnite hoore ma, ma ɗum lan, ñaawo on senda on. So inni noon o accee ɗon, ɓay men wondaano ko nguutu, o terte ɗon. Kono si hay so ko ɗon debbo on inni no, ko imma o ara men yiida, sinaa ɗum yo accutu. Ara e waɗɗike mo ñaawoore iila on, ko imma o ara o huntana sonnaajo on haaju, haaju ma ɗon o accita mo. Wi wala yanaqidul ila'u. Fiɓataako noon ngol woodugol ɗo min zawjin immorde e moodibbo majnunin feetuɗo. Wa mughman alayhima faɗɗaaɗo. Wa kadhalika na'i. Ɗaaniɗo kadi si tawi waɗi kuman kuman ton e nder ko ɗuman ton ko en ton, billahi wallahi. Khadija, mi yiidata ɗo, mi yottataako ma hitaande. Ɗo fof ƴettaake. Ɓee ɗo marfu'un anhumul qalam. Feetuɗo, faɗɗaaɗo, ɗaaniɗo, ɓee ɗo konnguɗi mum ƴettataake, huunde ko ɓe waɗi kon ƴettataake, ɓe nanngitirtaake. Li adami tasarrufihima, sabu waasugol e sellugol firlitanɗe maɓɓe ɗen. Lima yaqulani, sabu ko ɓe woni e wowlude. Aw, li adami tasawwurihima, afwan. Li adami tasawwurihima, sabu waasugol ɓe anndugol, tasawwuru ko faamugol ko woni e wowlude kon. Anngal, ɓe anngal faamugol, lima yaqulani, ko ɓe wiyata kon. Ɓe wowlay, tawa ɓe anndaa, kono maana ɗum fayda haqqi, ɓe anndaa. Fal qasdu ma'dumun minhuma. Faandaare nden no waasaa ka ɓee ɗoo. Feetuɗo, alaa annuye, alaa faandaare. Ko ari ka haqqille o, ko ari ka wonki o, ko ɗum woni waɗde. Ɗaani, faɗɗaaɗo men kadi ko wano noon. Wi wala yanaqidul ila'u min zawjin ajizin anil wat'i ajzan hissiyan kal majbubi wal mashluli. O wi wondoore kadi, nde wondoore ɗo nde fiɓataako immorde e moodibbo ronkuɗo wawde yottaade sonna muɗum. E ronkugol so'eteengol. Ronkugol ngol ɗo ko aala on, o wi kal majbub. Wano on mujaaɗo. Jub ko, yani, imma hara no wiyetee noon, hundirde nden seekaama, hundirde nden ittaama. Si kundinje ɗen ittaama, haray dinamo on wi, sarsata hannde kadi. Haray wano on ɗon, wal mashlul, mashlul ko paralyse ɗo. Soit kanko fof o paralyse, e tension on ƴawi o paralyse, tawi o wawata memminde juɗɗe, o wawata memminde e hunde. Oɗo, o wawata yottaade sonnaajo makko. Soit ko fof paralyse, ma hara ko awra on paralyse. En wi jooni o heɓi nawnaare, ko wiyetee itirad, na heɓi nawnaare ɓuuri, e awra on, tawi wawata memminaade hannde kadi, ɗaɗi ɗin fof laasi. E noone o noon no tawata o waawata yottaade sonnaajo, ɗum ɗo, oo ɗo ko watta iila ko kontataake. Kontataake. Li anna al imtina anil wati fi haqqihima laysa bi sababi al yamin. Sabu ronkugol yottagol ɗo ɗiɗo, wona sabu wondoore nde. Ko taw wondoore nde artay ɗum waawata. Idan al mani laysa huwa al yamin, innama huwa al ajiz. Yani, al hasil la yuhassal. Ko waɗi haa gayni, waɗataake kadi hannde kadi. Si waɗi, lanni. Jooni, ronkugol ngol waɗiino. Jooni, wondoore si wattike ɗon, wondoore nden hay huunde ko nde nafi alaa. Parce que ene darnde taw ɗum ɗa déjà implantike woni ɗon. Jan oo ɗo o wondi, o wonda fof ko gootum. Fa ida qala li zawjatihi, si tawi neɗɗo on wi'i, o wi'ani sonnaajo makko on, "Wallahi la ata'uki abada." O inna wallahi makko, o yiidata e sonnaajo makko on, o yottataako mo pooma few. Aw ayyana muddatan tazidu ala arba'ati ashhurin. Ma o toɗɗo dumunne, o waɗa délai, kono ta délai on no ɓeydi e lebbi 4. Aw ghayyahu bi shay'in la yutawaqqa'u husuluhu qabla arba'ati ashhurin. Ma o waɗa ɗum ghayya, waɗa ɗum hattirde, o hattina ɗum e huunde, haa wiigol haa huunde kaari waɗa. Nde tawata tanƴinaaka ka nden ɗon waɗi ɗo e lebbi 4. O inna wallahi makko, o yiɗata e sonnaajo makko on ɗo e ndiyan saaƴude. Masalan, ɗum hara ko dabbo ndiyan no helti tun. No, ko anndaa kon, ko woowaa kon, ko ɓaawo lebbi 5, 6, si ndiyan fuɗɗo saaƴude. E misal tun, ma o inna billahi makko, o yiɗata sonnaajo makko on haa lanɗo kaariijo on follo. Jooni on noon ruttano lebbi 8, masalan, ɗo e délai o follagol ngol. Ko ɗum ghayyahu, wiigol haa huunde kaari waɗa. Nden huunde kaari nde o wii ko haa nden waɗa, si o yiɗa e sonnaajo on, no tanƴinaa nden ɗon nde waawataa waɗde e nder lebbi 4. Ɗum ɗo fof haray yu'tabaru muliyan. O wi, ka nuzuli Isa, masalan, ka nuzuli Isa ibni Maryam wa khuruji Dajjal. Goɗɗo wi jooni fannin Masihu Dajjali araali, o yiɗata e sonnaajo makko, ma fannin Isa, o Isa cippaaki, o yiɗata e sonnaajo makko, ma Yaajuuju e Maajuuju. Sifaano ɗum, ma o inna jooni, o inna billahi makko, wallahi o yiɗata e sonnaajo makko, haa o iwta hajju. Aɗa no annda ɗo e hajju, no lutti on lebbi 6, lebbi 7. Sifa ɗii ɗoo fof, haray hazi suwar kulluha huwa yu'tabar muliyan. Fa huwa mulin fi kulli hazihi suwar. Ɗii ɗoo fof e mbaadiiji ɗoo, haray o kontete ko o wonduɗo e woɗagol sonnaajo muɗum. Wa kadha law ghayyahu bi fi'liha muharraman. Kono kadi so o aggii ɗum, o hattinirii ɗum e sonnaajo on waɗugol ko harmi. Aw tarkiha wajiban, ma accugol, sonnaajo on accugol ko waɗɗii ɗum. Ka qawlihi, wano konngol moodi on, moodibbo on ka o wi'a, "Wallahi la ata'uki hatta tatruki salata." O wi'a, "Wallahi o yiɗata e makko haa tuma o terti juulugol few." Anndi, maanaa mum o yiɗata e makko, bise o yaakata juulugol. Ka, o yaakata juulugol. Aw tashrabil khamra, ma o ayna wallahi, o wi'a, "Wallahi o yiɗata e makko haa tuma o yari beere o." Man ɗo ko haa poma, bise o duwaaka yarde beere few. Ɓay na o yarri beere, ko harmi kon fii yo dattinan o ya wondoore makko nden, ɓe yiida. Fa huwa mulin, haray oɗo konta ko wonduɗo e o alhaali ɗo. Li annahu, sabu kanko, allaqahu, o yowi nde wondoore ɗo, bi mamnu'in shar'an, huunde haɗaande ka sharia. Ashbaha al mamnu'a hissan, nandi e so tawi koko haɗa e ko so'ete. So inni, no waawi so wi jooni, "Wallahi la ata'uki hatta tatruki sala." No waawi wa so wi, "Wallahi la ata'uki hatta tunazzila sama." Wallahi, en yiidataa e ndaɗɗudi haa tuma cippinɗaa kammu ngun, ma waɗɗaa lewru ndun ka junngo an ɗo. Hada huwa al-mumtani hissan. Yani ko woni ko impossible ka his. Yo cippin ɗo asama on, ma yo cippin, ma yo darnu naange ngen, ma yo darnu lewru ndun, ma yo cippin koode ɗen, ma yo saaƴin ndiyan ɗan kanko. Fof ko yani ta'liquhu ala al-mumtani hissan, ko gootum e ta'liqu ala al-mumtani shar'an. Wi'gol yo, wallahi, o yiidataa e makko haa tuma o acci juulude. Ɗum ɗon ko mumtani shar'an. Shar'an mumtani an tatruka as-salah. Wa kadhalika fi'lu muharrami. Saa'i ɓe karamokooɓe no wola ɗi piiji, an a sikkay ɗum ko samakala. Ini goɗɗo no waawi wiide ɗum jooni, wi'a ɓeyngu muɗum en yiidataa haa tuma, e sifa ɗi piiji. No woodi waɗooɓe fijirooɓe alfaaz, fijirooɓe konnguɗi. An yo no woodi yo fewto ɓeyngu min na, mi accitiima laabi wuluure. An, sa sikku ɓay a watta, goɗɗo watta. Ma si miɗo ronke accitude bee sa ƴaway ka asama dow ga. Bee si malayka no cippoo. Si miɗo ronke accitude. Wola piiji sifa ɗum, no woodi wowlirooɓe ɗum. Si a cippinaali naange ngen ɗo, ko sa cippini naange ngen ɗo, tu si mi ronka waɗde huunde kaari. Wowda non e hoore ɗum. Ɗum ɗo fof son tigi waɗi, haray o kontaama, si tawi ɗo ko fii woɗagol sonnaajo makko, hara o kontaama muuliyan. Wa fi kulli hadhihi al-ahwali, e ɗi alhaaliji ɗo fof, tudrabu muddatul ila'i, happete lajal wowndugol ngol. Daraba, ko fontugol, fontante mo lajal, inne jooni gasi. Naawi ko to haa ɗo, ko tuma Iisaa cippi o si yiɗon e ndaɗɗudi. Gasi meɗen habbi ma lebbi 4. Ya jonna lebbi 4. O jonnete délai, muddatul ila on ko lebbi 4. Li qawlihi ta'ala, lilladhina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhurin. Wa fi sahih, ari ka deftere sellunde, en wi masharik en si inni fa fi sahih, hara ko ɓe faandi ko Sahih Bukhari. Si maghariba inni fa fi sahih, hara ko ɓe faandi ko Sahih Muslim. Ari ka deftere sellunde ko Sahih Bukhari, an Ibn Umara, itta e Abdullah ibn Umar, qala, o wi, idha mada arba'atu ashhurin, si feƴƴi lebbi 4, mimman halafa, e on wonduɗo, ala muddatin, e hoore dumunne, tazidu alayha, no ɓeydo e hoore ɗi lebbi 4, fa huwa muulin, haray o kontaama ko wonduɗo, yuqafu hatta yutalliqa, o darnete, o joɗɗine ɗon haa tuma o acciti o. Wala yaqa'u bihi talaqu hatta yutalliqa. O wi yanata e makko cergal haa o accita kanko. Aw yutallaqu alayhi. Taban yutallaqu alayhi, yaqa'u alayhi talaq. O wi kon, wala yaqa'u bihi talaqu hatta yutalliqa. Sabu nde wondore ɗo ko wondi kon wonde o yiidata e sonnaajo makko on, wi'ataake si tawi timmi lebbi 4 ɗin, automatiquement haray debbo on seeri. Ko ɗum woni wala yaqa'u bihi talaqu. Sabu timmugol dumunne wondugol ngol tun waɗata cergal ngal yana. Haa tuma gorko on joɗɗina inna accutu. E maana mum, si woni lebbi 4 timmi hannde, o noddaama kori accutu. O inni o, tawi ñaawoowo alaa ɗon ko accita. Janngo kadi, en wi'ay accutu. So o wi jooni a habbe lan haa faɗɗi janngo, ma habbe lan balɗe 3 lan miijitaade. Wiyataake ɗo jooni automatiquement ɓeyngu makko woni accitaaɗo. Ko ɗum ko faala en wolande ɗo. Ko haa so aroy noon ɗum o wi, "A, jooni awa mi acciti," konte noon o acciti. Haray ko ɓorde ɗon, debbo o naatta edda. Na ɓorde ka lebbi 4 ɗin timmunoo ɗon. Ko ɗum waɗi si debbo on wi'oyi, "A, no min gasi jooni, min hay si taw wi yo ɓe accitan, min mi tortaaki hoore an. Jooni meɗen waawi wonde ɗo taw. Eyi, min wonda e ɗo taw. Mi ndaaray, no gasa mi seeray muraan. Haray ɓe waawi wondude. Si ko debbo on wi'ata min mi waawata muññaade jooni, ɓay ari haa ɗo lebbi 4, min yiidaali ndaɗɗudi. Haa jooni kadi ɓe ŋatii ɗon. Min jooni mi tortike hoore am. Ɗo haray obligatoire ko yo gorko on accutu, so accitaali, yo lanɗo on accitan mo. Amma si debbo on timmi lebbi 4, debbo on ini, "Non, non, mi acca ɗon, hay si min mi tortaaki dow hoore am, gasi meɗen, min mi waawi muññaade ɗo. ndaarugol ɓiɓɓe ɓe. Ɓe continue dewgal maɓɓe ngal, ngal bonaali. Taban gorko on no jogii bakkaatu, kono dewgal ngal bonaali. Ko ɗum o wii ɗo, e cergal yanirta sabu mudda on timmugol haa tuma gorko on acciti. Wa dhakarahu al-Bukhari an bid'ata ashara sahabiyan. Imam Bukhari janti sifa ngol konngol ɗo, ngol o filliti ɗo e Abdullah ibn Umar, o filliti ɗum e sahaabaaɓe 10 e goɗɗum. Bid'ata ashara, 10 e goɗɗum. Bid'a ko ɓorde tati, woɓɓe inni ko tati haa jeɗɗi, woɓɓe inni tati haa jeenayi. Si tawi a anndaali ko hakkunde ɗon, no gasa ko 14, no gasa ko 15, no gasa 16, no gasa 17, ɓay a anndaa inna bid'a. 10 e pawdi. Sahaabaaɓe 10 e pawdi, Imaamul Bukhari fillike kamɓe fof ko nii ɓe yiiri. Ko wonde si tawi lebbi nayi ɗin timmi, wonaa automatiquement wonde hara debbo on seeri. Ko yo gorko on joɗɗine, wi'e awa puusataa ɗo non, ɓay ɓeyngu maa wi'i, no hatonjini e huntaneede haaju a jaɓaali, ɗo a puusataa ɗo, a accitaali mo. Ma huntanaa mo haaju. Wa qala Sulaiman ibn Yasar, Sulaiman ibn Yasar, oɗo koye fuqahaul Madina saba o jeeya e konngol woɓɓe e maɓɓe, o wi, "Adraktu bid'ata ashara min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Mi tawaama, mi hewtike, mi wuuridi e 10 e pawdi e wondiɓɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kulluhum, kamɓe fop, yuqifuna al muuli, ɓe darnay wonduɗo on. Ɓe darna mo, ɓe inna ɓay lebbi nayi timmi dariiɗo, yeeti men ko honɗum eɓɓuɗaa. Maanaa, timmataa tun lebbi nayi ɗin, tawa automatiquement debbo on ina jooni mi, alhamdulillah, mi hetti hoore am, mi yehi. Ko ɓe darnay mo, ɓe inna moodibbo, ɓe inna arii ɗo. Ihi, lebbi nayi ɗin timmi. A wonduno ko hitaande wonduɗaa, jooni noon lebbi nayi timmi, ko ɗo haa ɗo sariya on newnan ma. A waɗay kafaara wondoore ma nde yiida e sonnaajo ma o. Kaa ko ya accutu. Ko wi'ɓe sahaabaaɓe kamɓe ko noon ɓe faamirno. Wa huwa madhabu jamahiril ulama'i, ko ɗum ɗo woni laawol dente karamokooɓe ɓen fuu. Kama annahu zahirul ayatil karimati, wano ɗum woni noon, ko ɗum kadi woni ko feeñi kon e aaya tedduɗo. Fa idha mada arba'atu ashhurin min yamini, si tawi feƴƴi noon lebbi nayi gila wondoore makko nden, wala tuhtasabu minha ayyamu udhriha. O wi kontetaake e ɗin ɗon lebbi nayi ñalormaaji ɗi sonnaajo mari nganto ɗin, yo wondu, wonno e fiilaare ɗin. E ngol konngol makko ɗo, kanko karamokoojo. Maana lebbi nayi ɗi tawata ɗen balɗe, balɗe ɗe o waawetee yiideede e mum ɗen, ko ɗen kontetee. Si tawi e nder lebbi nayi lewru bee o fiiltuno balɗe 5, jooni lebbi nayi ɗin konti balɗe 20, ɗen ɗon en pottinay ɗe lebbi nayi. Wattee ɗon kadi balɗe 20 goɗɗe goo, maanaa lebbi nayi e balɗe 20. Ɓay hay si o faalanooma yiltitaade yiida e makko, e ɗen ɗon balɗe kan o waawataano, so arino taway maani'u shar'i no woodi, ko haɗata mo ka shari'a no woodi. Kanko ɗum, kono karamoko ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ɓe inni ɗum kontetaake. Ɗin ɗon, yani, kontetu ko lebbi nayi, hay ɗen ɗon balɗe ɗe tawata himo joginoo nganto yiidegol e muɗum, wano fiilagol ngol, ɗum ɗon kontete. Ɗen balɗe ɗon ɗe kontete e nder lebbi nayi ɗin. Woy fa idha madat, si tawi noon o dumuna ɗo feƴƴi, fa in hasala minhu wat'un li zawjatihi, si heɓike e makko yiidugol e sonnaajo makko on, faqad fa'a, haray o arti, o arti ka rayuwal. Li anna al fay'ata, sabu artugol ngol wi'aangol ɗo, hiya al jima'u, ɗum ko yottagol sonnaajo on. Wa qad ata bihi, o addi ɗum ɗon. Wa qala Ibnu Mundir, ma kullu man nahfazu anhu, e fottani denndanangal ɓe men hunji, men maanditi konnguɗi mum ɗin, immorde joomiraaɓe gannde, annal fay'a, wonde ko wiyetee ruttagol ɗo, fay'u ɗo na ɗowdi, ko aljima'u, ko yiidu. Artugol ara waala ka suudu. Matalan, o wondino o yiidata sonnaajo makko on. O yahi ko kayboru makko, o woniroy toon. Ma e galle makko goɗɗe goo, cimenterie to. Jooni noon sonnaajo on no hamdallahi. Fay artugol ngol ɗon, na yo immoyo toon tun, o arta o waala ɗo, inne mo yalta ɗo jooni mo yara. Ɗum woni ko faandaa, ko jimaa on tigi, tigi, tigi. Ko ɗum woni ko faandaa. Wa aslul fay'i, Arruju ila fi'li ma tarakahu. Wo lasili wiyete fay'u ko ruttagol waɗa ko accuno waɗde kon, ko salino waɗde kon, ko woɗino kon, artugol watta ɗum ko wiyete fay'u. Wa bidhalika, ko ɗum ɗo tahsulul mar'atu ala haqqiha minhu. Ko ɗum ɗo sonnaajo on heɓirta haqqe mum on immorde o gorko. Sabu no o argol tun kadi o waala ɗon. Inne o arti, ndaara, o arti ka galle makko ɗo de, jooni men ko ɗo men yiyata mo waala, men juulda ɗo subaka. Si tawi o arti tun kono o waɗaali ko haani waɗde ko, haray sonnaajo on haa jooni hettaali haqqe mum. Haray fay'u on, fa in fa'u, haray fay'u on heɓaaki haa jooni. Wa amma in aba, amma si o salike, an yata'a, nde o yiidata e sonnaajo on, man aala, on wonduɗo, minha, e sonnaajo on, ba'da mudiyil muddatil madhkurati, ɓaawo feƴƴugol o dumunde jantaaɗo ɗo, fa innal haakima, tabiti wonde ñaawoowo on, juge jo on, ya'muru, yamira mo, bit talaaqi, accutugol. O wi'a ma wa accutu sonnaajo on. In talabatil mar'atu dhalika minhu, si tawi sonnaajo on ɗaɓɓiri ɗum ñaawoowo on, jooni awa ɓay ɓe yiidata e an, jooni yeete ɓe, ɓe accitan. Ñaawoowo on inna accitu ɓeyngu ma non. Li qawlihi ta'ala, wa in azamu talaqa fa inna Allaha samiun alim. Ay, in lam yafi, si tawi o artaali, bal accu azama, o felliti, o ŋatike, wa haqqaqa, o haqqonqini, iqa talaqi, liɓugol cergal ngal, waqa, on tuma cergal ngal yanay, so inni, a jooni, mi naa ɗum, mi naa ɗo min fewndi, mi accitiimo koy. Fa in aba an yafi'a, wa aba an yutalliqa. Si tawi noon o wayi wano Pullo Fuuta, o salo artude, yotto sonnaajo on, o salo accitude. Pullo Fuuta ɗo wi, mi accitii ɓeyngu an, ko teddungal, hara mi accitii ɓeyngu an. Wela yaltinde hunnduko Pullo Fuuta. Ko tawi o faalaaka few, himo anndi oɗo sonnaajo o yondinike mo few. Kono o haɓɓito ko yo wi'e ko kamɓe jattiti. Ko ella on fof yo bugo hesira e makko. Ma ko sonna, non ko kam, min ko ni o acci. Mi nani acciti ɓeyngu ma. O woye, mi accitaani mo, kanko yehi. Min non, ɓay o yehi. Min kadi miɗo jokki haaju am. Mi jombino koy. Ko iskal molnaaɗo. Jooni noon, so o salike ɗum ɗa, o salike ɗum ɗa, fa innal haakima, tabiti wonde haray ñaawoowo, juge jo on, yutalliqu alayhi, o accitanay mo. Aw yafsakh, ma o firta, o wi'a firti. Imma o acci, mi lontike ma jooni, mi acciti sonnaajo on, ma mi heli dewgal ngal hakkunde mooɗon. Li annahu yaqumu maqama al muli inda imtina'ihi, sabu kanko ñaawoowo on, o daroto place, darorgal wonduɗo on, saanga wonduɗo on haɗiti accitugol. Wa talaqu tadkhuluhu niyabatu, cergal, lontagol no waawi naatude e cergal. Maanaa, goɗɗo no waawi lontinde goɗɗo, yahu accitanaami ɓeyngu am. No sella, halfina. Yani, cergal ngal halfinegol no naata e mum. Ɓaawo noon gasoowo accitude on, kanko o jaɓaali, hara ñaawoowo on fii ittugol lorra kan hoore sonnaajo on. Ko e ñaawoowo on ar ƴetta place makko on, kanko accitaynooɗo on, o inna awa jooni, e place ma, e innde ma, mi acciti, ma mi firti dewgal ngal hakkunde men. Wa qad alhaqa al fuqaha'u bil muli fi hadhihi al ahkam man taraka wata'a zawjatihi idraran biha bila yaminin akthara min arba'ati ashhurin wa huwa ghayru ma'dhurin. Fuqaha'u en, karamokooɓe fiqhu ɓen, ɓe wattidi e o wonduɗo ɗo, e ɗe ñaawooje ɗe jantiɗen ɗo fof, ɓe wattidi e makko woɗiiɗo sonnaajo muuɗum yiidugol e makko fii lorrugol mo hara o wonda. O woɗoo mo ko ɓuri lebbi 4. Enen en heewaa wondugol, kono eɗen woɗoo ɗo fanka buɗe. Min naali billaahi yiidata e makko, kono jaɓataa yiidde e makko. Imma yaarataa ka woni toon few. Maa si yahii, yiidataa e makko few. Debbo on etto haa ronka. Ɗo wiyataake ɓay, kono haɗi ɗam, mi wondaa do. Ɓay tun a waɗi ko wonduɗo on waɗi kon, fii kala a wonda, a kontete an kadi a wondu. Si naa ɗum yiidu e makko, ko ɗum haɗi. Si tawi on tigi mara nganto, o woɗɗike yiidugol e sonnaajo makko on lebbi 4, ɓuri lebbi 4, o ƴetta e nde ñaawoore ɗo. Si timmi tun, o woɗɗi kon, o accante ko haa lebbi 4 timmi. Si ɗin lebbi 4 timmi, imma wa imma. Wa kadha, ko noon kadi alhaqu bil muli من ظاهر من زوجته ولم يكفر واستمر على ذلك أكثر من 4 أشهر. Ko noon kadi ɓe wattidi e o wonduɗo yiɗata sonnaajo mum ɗo, nanndinɗo sonnaajo mum e biro mum. O salo waɗde kaffaara. Si ɗum kontini ɓuri lebbi 4, sonnaajo on ɗaɓɓirii mo mbalndi e hoore le ɓe wata yidde waɗaade kaffaara, haray o kontaama, dakhala alayhi al-ila. Haray wondugol ngol naati e makko. Mo wi watti sonnaajo mum neene mum. Ɗen anndi ɗum ɗo na cergal noon few, na accitande. Kono noon o yiidata e sonnaajo on haa o waɗa kaffaara on. O waɗaama sanction taw. So jokki noon haaju makko o fanki, woni lebbi 2, lebbi 3, lebbi 4. O waɗaali kaffaara, o wata yidde sonnaajo makko o waɗaali kaffaara. Jooni noon, sonnaajo on woni naat ɗo naata. Sonnaajo on, so ɗaɓɓiri woni, min noon, ko haa ɗo mi waawno muññanaade nani. Imma waɗon kaffaara on wonden, sinaa ɗum jonnitee lan hoore. Ɗum aray o woni ya'khudhu hukma al-ila, huwa imma an yukaffira wa yata, wa imma an yutalliqa. Li anna kullan min hadhayni tarikun li wat'i zawjatihi idraran biha. Sabu ɓee ɗoo ɗiɗo noon, ko ɓe accuɓe yottagol sonnaajo maɓɓe on, sabu lorrugol sonnaajo on tun. Fa ashbaha al-muliya, ɓe nanndi e wonduɗo on. Wallahu ta'ala a'lam. Jooni, toŋanɗo hoore mum yiidugol e sonnaajo mum on, o wonda. Kono o fiɓi tun wonde o yiidata e sonnaajo. Oɗo lorri sonnaajo. Oɗo e wonduɗo yiidata e sonnaajo mum on, ko ñaawoore wootere. Kono kadi mo nanndini sonnaajo mum on, ɓee ɗo, yani résultat on ko gooto. Fii kala oɗa ko ɗa rewi, oɗa ko ɗa rewi, oɗa ko ɗa rewi, kono ɓe fotto e nokku gootu. Ko ɗum waɗi ɓe ƴetta ñaawoore wootere. Kaalu ɓe inni, wa in inqadat muddatul ila'i. Si tawi noon dumunne wondugol ngol lanni, ɗum ko lebbi 4 ɗi. Wa bi ahadi zawjayni udhrun yamna'ul jima'a. Tawi goɗɗo e ɓe njombindirɓe ɗiɗo, gorko on ma ɓeyngu muɗum no wondi e nganto haɗayngo ɓe yiidugol, umira zawju an yafi'a bi lisanihi. Haray gorko on o yamirte yo rutto, o yamire yo ruttir ɗenngal ngal jooni. E misal, ka timmata lebbi 4 ɗon nden ñande. Innen awa jooni moodi kaari timmi lebbi 4. Ko imma yiida e makko o jemma ɗo, si naa ɗum ko ya jonnutu. Sonnaajo on yi'a ɗon ƴiiƴam fiilayeeru. Jooni noon kanko o yi'a ƴiiƴam nan laabi, e balɗe 8. Bon, en innata yo yiidu e makko ɗo. Kono en wi'en yo wowlu inna, o inna, awa jooni ko min wonduno wonde mi yiidata e o sonnaajo on. Awa ɓorɗo ɗo, hannde kadi mi yiida e makko nani? En na gasi. Jooni o hunti ɓoggol ngol. Jooni heddi ko maani u shar'i on ka iwo ko ɓe yiidu. Ma ɗum nganto ngon ko e gorko on woni. Ka timmayno lebbi 4 ɗon, o voyage e Chine. Tawi o wonoyay toon jonte 2. Jooni noon o voyage, hannde ko janngo noon timmata lebbi 4 ɗi. Ɗon koye noddum, "Allo, ene, awa timmi lebbi 4 de ka wonuɗa itta e sonnaajo ma on. Jooni noon ko honno?" Ɗon wiyata ɓe yiida ɓay o yano to, o yano to. Ɗon ɗo maani hissi. Kono yo waɗu fay'a, so anni yo waɗu fay'a ka konngol. En awa jooni haray ko min wonduno wonde mi yitta, kono jooni mi firti ɗum noon haray inchallah miɗo waɗde kafaara on, ɗum hewtiroy. Ɗum mi tawa hara mo pari haa moƴƴi habbiimi. Yani yafi'u bi lisanihi. Fa yaqul, "Mata qadirtu jama'tu. Mata qadirtu jama'tuki." Tuma wo mi waawi en yiiday. Li anna al qasda bil fay'ati tarku ma qasadahu min al idrari biha. Sabu ko faandaɗo e artugol ngol, ko accugol anniyagol lorrugol mo. Si tawi tun o wiimo jooni, "Awa, no mi hewtiroy, si Allahu jaɓi, haray haqqe ma on a hettay mo." Haray lani, alhamdulillah, ɓernde makko nden waaloto. Hara jooni ko yo toro tun. Hara coronavirus har nanngaali mo. O wi, "Wa i'tidaruhu yadullu ala tarki al-idrar." O ngantinagol ngol, ko o ngantinotoo kon, ɗum tindini wonde o hannde kadi o faalaaka lorrugol mo. Ɓaawo wi jooni haray so Allah jaɓi habbo lan, haray ko feƴƴi kon feƴƴi kono inchallahu ɗo ɗum an tinnoto. Summa mata qadira, refti noon tuma o waawi o, wati'a, haray ko yo yiidu e makko, aw tallaqa ma o accita. Li zawali ajzihi, sabu iwgol ronkere makko nden, allazi nden, akhara min ajlihi, nde o nennirno yiidugol e sonnaajo on sabu muɗum. Wallahu a'lam. Ɗum nde o arti wo, nden ñande. Na janngo dey, ko nden ñande. Ko nden ñande de, wonaa yo nennoy hannde kadi. So ari kadi woni saatagol ɗon, haama, o woye, haray haamataake hannde kadi. Ko noon sonnaajo on, so tawi kanko won yiino ƴiiƴam fiilayru, ka o laaɓi ñande wuppi wo, o inna o hannde ɗo, hannde mi wuppi, mi laaɓi, mi lootike, haray ko yo ɓe yiidu. Koɗo lanndi ko honɓe woni fuqahaa'u saba, fuqahaa'ul Madina saba, ko anndaaɓe Urwat ibn Zubayr, e Sa'id ibn Musayyib, e Sulaiman ibn Yasar, e Muhammad ibn Abdurrahman. La ilaha illallah. Haritha. Mi eggiti. Subhanallah. Urwat ibn Zubayr, Sa'id ibn Musayyib, Sulaiman ibn Yasar. Kharija ibn Zayd. Mi eggiti, mi eggiti. Eey. Inchallah, so a ati mi. Anis noon mi yontere arono mi winda. Oɗo ko lanndi wo ko o université islamique wonɗo Niger, Jamia Islamia lati fi Niger. Ko jamia sunniyankoojo ka, ko jamia bidayankoojo? Hii, o. Kala sini ko jamia sunniyankoojo. Jannginooɓe toon buy ko ɗimmooɓe amen. Ko ɓurɓe ɗuuɗde ɓen toon e jannginooɓe toon ko yaltuɓe jamia islamia. Kono no toon Marocain ɓe no toon, Algérien ɓe no toon, hari saa'i goo ɗon ko wonnooɗo directeur on ko Marocain jo. Waɗa o yiɗaano sunna few. Ko noon jannginooɓe ɓen, miɗo waawa ma wiide 80% e maɓɓe ko jannguɓe Saudi. Aslan ko Saudi darni jaami on. Ani sunna on, ani karamokooɓe sunna no heewi toon tew. Wano Cheikh Baba Ibrahima en, wano docteur oɗo, docteur Mouhammad Kone, wano, yani, yimɓe, eɓe janngidi yimɓe kelɗuɓe, mokobaaɓe, kummaluɓe, karamokooɓe, towa alluɓe, no toon. E docteur Oumar Ba en, Oumar Mouhammad Ba, ko musidɗo meɗen ɗo mo Kankalaɓe, ɓen fof no toon. En tout cas, on tino waawi yahde janngo. Kanko wi ɗo, so yahay, yo yahu. Yo yahu o janngoya. Ko sunna on ɓuri ɗuuɗude toon. Sunna on ɓuri ɗuuɗude toon. Hay so tawi jannginooɓe suufiyankooɓe non toon, kono manhaju on ko manhaju sunna. Manhaju on, hay so suufiijo no toon, no gasa e kanko tun e ɗuma hoy makko o noddoya. Kono manhaju on, janngingol o defte janngeteeɗe ɗen, ko janngetee kon ko sunna o janngetee. Tino waawi yaade. Kala lanndiiɗo o suddiiɗo, yennoowo moodi mum, e yennoowo mawɓe moodi mum, e yennoowo gorol moodi mum. Haray ko honno, haray moodi makko haray jaga, warata on ɗum suddiiɗo? O lanndi o sonnaajo yennayɗo moodi mum e mawɓe moodi mum e gorol moodi mum, ko honno moodibbo on watta? Yo muñño. Kanko tawa yotto. Kanko tawa yotto. Yo muñño. Fanni no waawi muññaade, yo muñño. O waajoo mo. O jarriboraama sonnaajo juuta ɗenngaljo. Haray o heɓi albalaawo. Kono jooni noon woɓɓe o kadi ka, hono no lanndi jooni, Goɗɗo noon nanndina e goɗɗo aaden e ɓeyngu mum. O nanndina mo e yumma makko ma banndiraawo makko. Jooni noon o yilto, o yotto e o wonda e sonnaajo, o ronka waɗde kaffaara. Ɗon kara ñaawoore makko. Mo nanndini sonnaajo muuɗum e yumma mum, wi'i watti. O watta mo ɗum haa o gayna kadi, o wattoya mo kadi sonnaajo non, hara o waɗaali kaffaara. O anndi wonde konguɗi wowleteeɗi saanga on tigi moni. No mone on iwri haray, on tigi wona ɗaɓɓugol laawi yaltirɗi. Oo ɗoo o waɗi ko harmi, ɓay Allah wi'i, "Min qabli an yatamassa," ko yo waɗu kaffaara on few ado ɓe memondirde. Jooni non kanko o lunndike, o memondiri e makko ado waɗde kaffaara. Kaffaara on laawaaki mo, mo fawi mo haa jooni. Himo mari bakkaatu ko o yiidi e sonnaajo on, o waɗaali kaffaara on. Kono no kaffaara no heddi haa jooni, no hino woni ka mbaaloodi muuɗum. Wiyataake jooni haa ɓay ɓe yiidi, jooni ko ɓuuɓata kon yoolike, jooni tertoɗen. Waɗay kaffaara. Sinaa no tawa e Allah, so tawa e Allah, ko Allah anndi ko honɗum watta mo. Kono non ko yedduɗo Allah tawa e Allah e on masala ɗo. Jooni haray wonugol ngol tun, haray ko kala mo dagi, mo ani mo dewo gasata hakkunde maɓɓe, so woni ɗum no nanndingol ngol haray ƴette. Honno? Nan kala so woni jooni hara na yumma makko e mawɓe makko, e banndiraawo makko, ma yumma makko, ma yaaya makko. Yani nanndingol ngol, baba en aroy ko babu zihar, no aroya yeeso. Nanndingol ngol no fottana hakkunde julɓe ɓen fow, wonde si ko neene on o wi'i, o wi'i o wattii mo yumma makko, tawa ko neene on fow o wowli, wonaa teral, o kontaama ko o nanndinɗo. Ɗum ɗo no fottana. Ɓay nas ko ɗum ari. Ɓe yeddondiri si on tigi nanndin mo e harmuɓe e makko ɓen, kono na yumma makko. Ɓe tawata no harmi e makko harmugol haa pooma, wano banndiraawo makko, wano ɓiɗɗo makko debbo, wano yaaye makko, wano neene makko to sooko, wano neene makko mawɗo. Si ɓen on, haray ɗum ɗon kadi ko ñaawoore wa si tawi ko neene on. Ɓay no neene on harmiri non, ko non ɓeeɗa harmiri. Kaa ɗum ɗon ɓen non ko ñaawoore feere. Imam Malik e Abu Hanifa wi'i ko gootum no fota ter, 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 hay huunde ko seedi alaa. Imamu Shafi'i e Imam Ahmad wi'i o woye. Alqur'aana wi'i ko neene. Alqur'aana no annduno non banndiraawo no woodi, ɓiɗɗo debbo no woodi, yaaye no woodi, nen to sooko no woodi. Kono Alqur'aana wi'i neene. Ɓeeɗa wi'i Alqur'aana ko yo sappano en. Tugga ɗon fii ko wa'i non kon fow yo won ɗon ko article. Haray tigi on ko wi'aa kon ɓe fow, si tawi ko ngol ɗon konngol ko jaɓantengol wo ko zahiriyankooɓe. Si zahiriyankooɓe wi'i ko neene on tun, ɓay kamɓe watta qiyas few, ɓe jaɓata qiyas, en wi'a alhamdulillah ko non woniri. Kono Imam Shafi'i, Imam Ahmad, ɓe gollitira qiyas. Pellet si ko ka qiyas, haray ko no banndiraawo on harmiri non, o ella harminɗo ka neene ɗa, on ella no kanko tigi, tigi, tigi. Himo ka banndiraawo, himo ka ɓiɗɗo debbo on, himo ka yaaye, himo ka nen to sooko. Ko imma ɓe ina men watta qiyas, menen tawa ka qiyas on few. Ɓe tawta zahiriyankooɓe. Ma ɓe ina men waɗay qiyas, ɓe tawta Imam Malik e Abu Hanifa. Kono kamɓe, ɓe wi'i ka hudud, hudud e kafarat, ɓe wi'i ɗon tawi naɓi ɗon qiyas. Ko waɗi ka loyru nun ka foccetee ɗon, ka lette woni ɗon, ɗon hattinen beru ka hondu tuggaa ɗon, ta en yanñu ɗum, sinaa ɗum looci ɗin tampina en. Kono ɗon ko hudud e kafarat ɗum. Si en wi'ay to en waɗa qiyas, si ella on timmi, ko e goltir qiyas on nokkeeli ɗin fof. Ɗum ɗo ko ɓeyta istihsan, ko, yani, laysa dalilan, yani, yumkin an yu'tamadu alayhi, istihsan. Ɗo ko ɗum istihsan, puisque ɓe ƴetti qiyas on, ɓe gollitiri e nokkeeli ɗin fof. Ɓe ari ɗo, ɓe inni ɓay ɗo ko lette, jooni accen beru ka wi'aa ɗon. Donc istihsan ɓe wowli ɗum. Ke hay huunde alaa dalil, hay nokku alaa ka ɓe tippi, sinaa wi'ugol, awa jooni ko en foygintinnan yimɓe, yen hoyfinan ɓe. Ko selli kon, ɓuri sellude kon, ko wonde fop, so on tigi nanndinii mo e mo tawata o sonnaajo ɗo no harmi e makko kan jomba mo haa pooma, haray woni nanndingol. Kono aroya yeeso, inchallah, dambugal no ara. Jombuɗo sonnaaɓe ɗiɗo wonɗo ka saare ɗo, tawi mo lontinirde, mo ƴettani ɓe saamuji. Jooni noon o yandi no sella, ka o wonda e sonnaajo makko mo wondi ga on e saamu o, e on ɓay haray o yaalaa ɗo. No ɓeyno. Wonde ɗon hawri alhaliiji kono ara tawa, ɓe waawata wonde e no gasa e saamu o, mo ɓe ƴettanno yaa sabu hoɓɓe ko wayta noon, ma sona ɗum hara ɓe yaltina ɗo. Te haray no sella ka ɓe wona ɓe yaa saamu o, yaa ɓay o yaara yalaa. Ɓe lanndi ɗo, ɓe inni ko goɗɗo mo woni ka saare ɗo, mo jogii sonnaaɓe ɗiɗo, mo bee maɓɓe mo waɗi ɗum chambre. Kono ko o lontindira ɓe Fuuta, ko yo ɗo wonu dumunne hara o yano Fuuta. O ya ara, o ɗo kadi yaha. Jooni noon, o wonɗo Fuuta, tuuru mum, mo tuuru mum woni Fuuta on. O wonɗo gaa, taw si no dagoo ka gorko on ƴetta o wonɗo ga, yaha ka chambre oya wonɗo Fuuta, ɓe wona ɗon, ɓe hunta haaju ɗon. Ha, oya si hoyɗi ɗum. Problème. Hara ko sabu ellaaji. Naam, si ko sabu ella, no dagi. Kono si na ella, haana. Si tawi ko hoɓɓe ɓe mari, yo ƴettu hoɓɓe o wernoya ka o heddoda e o wonɗo ga. Ko ɗon woni ko wallini haala ka. Andi on, ɓe wi huunde no dago ella haɗa ñaamo. No, ko goonga, ka dagagol no dagi, parce que chambre ji ɗin ko chambre ji makko kanko fof, kanko jeyi. No wiyen jooni kanko soodi dande ɗen, kanko soodi armoire ji ɗin, kanko soodi piiji ɗin fof. So o naɓi toon ko kanko jeyi. Ella alaa kono ko wallini haala kan no ɓuri ko memmini haala kan. Sonnaajo nangol ko hoɓɓe makko ɓen werna ka chambre makko, no ɓuri o nanugol hoɓɓe ɓen wernaama ka chambre wonɗo ga on, wonɗo ga on e moodi mum yahi ka danki makko ɗon, ko ɗon ɓe naaɓi. Moƴƴa. Harma noon, ka harmugol haray harma. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin. Ene, Imam Ba tawa kaɗa. Imam Ba tawa kaɗa. Ii. Fuqahaa ɓe fof ko ɓe taabi'ina en. A'imma en ko ɓe taabi'ina.